hale ndema yimɓe pol ettide bush waɗi piijo bush waɗama recherche ji bo porto e pale portoɓe ɓe kamɓe ko ɓe woni basade ko e binde e trace ji e battane mawɓe men sakkitiɓe ɓen haramati mine mawɓe men sakkitiɓe ko en tout cas ko gila 15e siècle gila 14-15 siècle donc ko recherche ji ɗum ɗon e ɗaɓɓutude enen fulɓeɓe recherche ji men ɗin ko wona ɗaɓɓiteɗe koye haala kam woni wigol wondema pulɗo e arabu no jeeɗi ma pulɗo e juif israélien ino jeeɗi donc ko on ɗum woni ɗum ɗon ko innugol wondema pularngal e ɗi haalaji ɗoɗi ɗe arabu e juif ɓe jogino nder toon haray no nande kono haɗa noon ɓe yejjiti ɓe ko arɓe waali e hoore men e gila 639 haa ka woni ɗo eɓe waali e hoore men e arabuɓe eɓe waali e hoore men eɓe waɗa ɓe miftira en no ɓe faalira ɗi vidéo ji ɗi mi watta ɗo aray wona vidéo ji endikaɗi c'est à dire wona fii neɗɗo mo ala vision rationnel et analyse rationnel hara neɗɗo mo analyse ta o mijitotako joni ko 21e siècle wiyeti hani ka yimmoɗen finay so neɗiɗanade ɗum noon ɗi vidéo ji ɗo mi holla on ɗo piiji seeɗa ko holli e wondema pullo e juif ko yimɓe bo woni wadde livre ji wonete docteur Mamba Yaya ɗum ɗo waɗata livre ji inna wondema pullo e arabu no jeeɗi ma pullo e juif no jeeɗi ɗum fof ko angal luggingol gandal e wonugol ha joni sous dominance arabuɓe ɓen wonugol ha joni e leyi konngol arabuɓe ɓen hara ɗaɓɓitali kañum tigi ko min kon ɗaɓɓita kañum tigi munden tigi ɗaɓɓita irdu munden tigi nonon ɗo enen ko ɗum ɗo wonde wadde kala marɗo vision rationnel hara on tigi jooɗoto ndaara après gayni analyse ndaara siko no wonir na no wonir haray no ɓeya fof waɗi moom haray min kadi miɗo ɗumanni miɗo invité on largol o vidéo ɗo kala marɗo vision rationnel analyse ndaara après si tawi komi woni haalde kon sikon no woniri e si hina no woniri haray jawa fuɗɗade min ɗon fuɗɗade tan ɓe wawi wiide pullo e arabe jeyda few ko fi on ɗum pullo e arabe jeyda e pullo pular ino attori arabu ko famɗi wo guluji guluji nayi 4000 ans sabu ko haala arabu ko ga yeton e haalaji ɗin fof fonda ɗon ko kanko woni ka sakkitini haala arabu ko heɓi haa ko 2300 ans sondo ko 2021 wonden donc ko 300 ans arabe fuɗɗi développegol non arabe on ko fuɗɗi tigi développegol arabe on ko fuɗɗi ko année 682 ha 691 tigi on ka imam malik mo wenta on abdel malik ko on fondo on wonno khalif ko woni kon fof e fi arabu ko ɗon ɓe ɗumanni ko ɗon ɓe waɗi ɓe masede yiyaton ko ɗon ɓe fuɗɗiɓe wadde mais gasude ɗum kadi gasude wo année 930 donc kono o fuɗɗi wadde ɗe masede yiyaton e siɗon jangude ka Qur'an ma ɗe toɓɓe ɗe yiyaton siɗon darde arabu o wigo masirgol dow masira ley toɓɓa waɗa ciggal waɗa ɗuma ɗiɗon ko yiyaton fo tan ɗum fo walano e arabu joni noon e wawa yewtude ɗo ɗaren ɗo holle tigi on ɗum ɗon yaada seedeji ɗum mi holla on yo